tatabal jamwale mon dente ko nin ko be tuggi go ha hebi jeegom ewa hande non taweta den do koy chatal ko nin ko be tatabal kono kalda ten koy ko nin ko be fof e aduna o fof ewa hande ko alhamis eden cikki sappo e didi lewru novembre do e wuro men dar salam musidda mon abdul aziz djim goto e mon fof salminama chalminali teddungal chalminali islam ngaraten yewtude seeda hande ko e tobbere wotere leñol meden gul e gol heewi kala to jodiden biyeten ko eden jawa biyeten ko eden ganya e wa biyeten ko en tinaka biyeten ko en jiyaka mbiri yidi non yewtendo den tigirigi mi wiyani non ko e men woni ketto don no modji kadi da wawi lefol gol juuta seeda tino don jaafo don paske so wada ma leppi leppi di cierta di charo ne da wasa hetto dada halaka fuf wadde mbaden lefol gotul tan ngande bandirabe leji di fuf de edi ndendi hayso edi kaba hewani buri wawde habede tan ko enen cuku nyaagal yumma hal da dum ko jidube yumma wonde nene ko sukunya kalanta dum tan ko mo jiduda yumma ko gonga eden ke wiide ayibaji lenyol gol hoto jaltine wala hoto yimbe togn lenyol gol wala yimbe so kali hunde lenyol he wiye jida lenyol gol kono midi sikki sa juumani an kalo dum do neddo wa anje yummu wawa anje bammu kadi neddo anyata kosam dam muyni anyata dem gal gal halata kono ne jogi gonga so tawi haalani gonga galle mon awawa haaloyde gonga der wuro awawa haaloyde gonga wuro wongo neddo haalata ko gonga galle mumen de haala gonga galle janano neddo ko ma haala gonga wuro mumen de haalo ya gonga gondo wuro janano wuro janango wadde iwtindo den liji gonde senegal dino potiri so tawi ko buri hewde en teskaaki hariji serrabe julfu en teskaaki joolaaji e balantaaji en teskaaki manjaaguuji e sosbe teski den tan ko buri hewde ko fulbe kabate ko soppaama ga tan waraama ga kadi wana non tan futi eden teski fulbe be koy mon nyande foko warndirobe ngien muritani hardaneja safal wadebe hayso ebe kaba walla hayso be jido ndiraani hare kam pindiral e pellundiral heewani en teskaaki sarakullebe e julfube keewani habde sara kullebe kabane safal wodebe julfube kabane hardanebe ko buri hewde ko enen kabate mi wiyani non ko enen tonyide kono ko yen tesko tan ko kalammi ko sen jehi mali wamarankobe kasankobe kabata ewa no wiyete no hadbe e sara kullebe kabata leji gondi tondi no bay hewde ni kambe fo ala hen to nanabe kabibe barndiri walla be pindiri walla be ndupondiri gure kono enen ala fo mo en kabata ton e lido leji di kalden ala hen fo ngol lenyol ngol en kabata so en jehi gambi en tawa leji gondi tondi medani habde ndufundiri gijam fulbe nyade foko non sen jehi burkina ko non to jaden foko non mbele en jewtinta ko enen lenyol gol mbele ala goddum ko wone meden me wiyani non ko enen tonyata de kono jinmi ko jewtindo den enen fof ndurnen hen mi joji jewtindo den bo mbiden tubu ko be jida en ko dum wadi non ko tubu ko be ndunyata leddi goddi di yo kabe men mbele enen en teska ki samori touré en kabanoma ha mbara mbete enen en teska no ki leddi goddi halimota ko heewi jambarebe hewbe tawanoma e afrique kabano fulbe be kabirani kono hol ko tagi di leddi tubu ko be nangirani dino nangiri enni wadde min midi sikitan hayso tawi wonko yimbe be wonko woné mabbe enen e wasata seeda ko woné men tawde so neddo tooñi fulbe en darato kabene mum enen ne ngare en dento den jewel so en toñata de do balde hedde heccenki en kebi do videoji walla hanki tan kebi videoji sukaabe fulbe ne jaggaani boraani tonga wiya jagga ko kiidira ko tajoobe te dum wona gonga hen suko goto ko julanki wonno ko diwan wuro cerno ko maasi nanki andiraaka bandiyagal andiraaka nguyka jewe dum do ko pullo hono makko walla fulbe hono mabbe ndare laabi ne taje yimbe ne ngarita otoji ne olma yimbe ne kepta kaaki mumen kambe be jaggaama be lorama odo lor kadi be koynaama odo koyera pullo bande non daro wada ndedo bonande doga yaha an jaggeda mbadeda de do mette
jeebe dum so tay ko goto men wonno hono way tay mum gedal di malgal so den teski e wa 97 hare gumera de jom bare en jagga bara wasata yimbe nando kidinomo dum walla ni gandibe kalan be de jom bare en bara min mawnam jaggama hen ha ina jogori warede ni jaggida e biyeteedo lobbel boli ni jiya mayil kaaje wala usman gelil ndebe jaggande ko mawbe nayebe ngarata ni jogi labbe ni biya yo laamu rukudumen kanyum en meeda warde pullo meedani warde pullo te dum do ko sukaabe tan wala suka tan fali jom moto fillidum e wa suka sara kulli fillidum waridum e wa hepti mata ko heptanno dogi yehi woppiti be dum do den agaabe jagga mbaraama diwan kaydo neddo jaggetan hirse ha goddulum taja be ngoppo dum dogani yahani bubbo e baleni bubbo e miruji hande yani fof te dum do ko neddo goto wadi dum tan saabi dum do yimbe sukaabe jagga mbara wodbe heewbe jagga min mawnam o e lubbele wodbe jagganno ma ha ina biyaale mbare Allah wadi kayti warede dum do ina fodin teski dum do ko hunde wonnonde duubi goddi nando benni baadi amin minye amin ina wiye Samba Ousmane dindin kodanno ko hedde yogi kala ganduɗo diwano wala ganduɗo ko kalami do ko ina teski be jaggama be mbarama bangi gidi makato be mbarane kadi ko wargo bongo be mbara be jagga be bedda e der ndiyam saabi dum do tan ko sukaabe fulbe toñnyode ndogi jomen ummo nata e ladde kala mo kebi jagga nawa mbara wala kepta jawdi nawa bandirabe so yimbe kaldani gonga kaldar ko wona gonga kadi yimbe woto biini ina ubba ayibaji mumen ina ngaybina lejji goddi hoto yimbe njodo der cuudi tan ne kedo kolli yaro mama wari to gelaajo baawi ga mamudu buldi bun kasum wadi do tan daari di ganduda ala hen foko woni gonga eden beltoro dum eden biya ko enen buri aduna taw aduna o foko ko yehin woppi en ngare den to den toñje sen jida toñede tawde sen toñama en kabete en kala ngare kalen toñangeji men di ngare den to den neddo jaggude tan kalis yahay bar soda sangara yara ha mandila tan yaltane jogi jasimum jole jagga neddo tan soppa dum wara dum walla ngabba e likki ganda ko kadaaki fejjede ngabba ha do joomumen ngara bima ya tel tan telda mbada jasima choppa neddo mbara dum taja no fum wala taja jungum doga jaha tawane kadi di do nay wananama e majji tan kosam kosam dam baddeta ko jontande sa biri hande jeeyoya jango jaatige ma yeeyoya kari dam do kosam ko buri hen hewde kalanmi ko ko jiimi wana ko nanmi ko ko jiirumi gitam taw joom kadi so yeeyi dam do kosam sodata hen tan ko sangara yara kala ko heddi soda simme so wongo heddi soda laysataaji ne heefira jaasimu enen fo eden ngandi dum do wontu woni te kadi koy Senegal dum woni ha heewi eden gandi e gede godde nguykaaji kala to tawda sukaabe hande ala foto jidon wamarankobe no goni tajoobe ne dare laabi woni coupeur de la route ala to yia on jiani sara kulle be ne dare laabi ne goni tajoobe ne bara yimbe ne olmo otoji on jiani hay jolfo be ne bada dum on jiani safal be ne bada dum joon non hay somi wiyani ko enen bada dum joni hol bado dum so tawi leñol ngol holto nandon tan gujjo jaggama ne wujji baali janani walla ne wujji be janani walla ne wujji nay janani tan jaggama tongama tawama ko leñol gongol walla ko demgal gongal hay so ina wodi heewani onon bandiraabe wadobe dum be kala mon kedido kaado hala odon nyaagora sabi Allah ngoppe dum do ala ko nafata on hay batte ko ko era do e aduna kala gandirdo on dum teddinta on kadi son maayi ko lepte bonde fadi on ton so on tuubani gede dimmen gel leñol ngol ko wayata jamma nyala mo holko badden holko gonduden holko tagen añede ko en den toto ha parasin din tima en goppi kala ko soufi kala to nyange e on saha jeewen holko ganyira den ko ko woni kono tawdi eden kontini e deedo dido bonandiji eden badadi hoto haawu en holko ganyira den neddo so tayina wada ko boni hay goto yidata do non ngande ko heewi ko mbadete den mi wiyani fo fawde bandiraabe mi dandi ko mi jaabateedo kono an jogordo jaabo yaadimi o mi wiyani ko fofde kono mbiɗa andi kay ko ɓuri hen heewde ko mbadete den ko enen puɗɗata ko enen toñanta koye men way tan noon kono karawal ni sa hocci ko ruyitata so fuku so bal sa fiya karawal tan filtat so filtina wawi yandema ko ɓuri heewde ngande koko piino dene karawal tan ruyti yane meɗen ko ɓuri heewde ko mbaɗata den mi wiyani fof de kono ko ɓuri heewde ko leƴƴi goɗɗi mbaɗata en tar ko enen tan puɗɗi noon noon yaari ha yetti ɗiɗo haareji hannde gonɗi mali ƴeewe fuɗo fuɗo majjito to fuɗɗorito
ko heewi gande bandiraabe so tawi keɗen kalda gonga ko heewi ko enen puɗɗata no wawi fuɗɗoraade fof ko enen puɗɗata ɗum noon kala ko aɗa waɗa hayso an aɗa wawi dadde hunde he bande en ɓe daɗata puɗɗa doga jaaha walla cuuɗoɗa walla an aɗa jogii to moolida miskineɓe allah jaggene kalkire bonema fulɓe noon mbi ɓesɗo hular reedu sa woni ɓesɗo ka jiidaɗo ndeke aɗa foti rentade kadi saɗa waɗa calcula ko mbaɗanmi ɗo kuudi somi waɗi ne wawi addande bandam en fof bone neɗɗo jambaro ina hula so wonde yimɓe hula haɓede hoto bandumen nadde hara he tawa so woni kanko goto omo daro o ware kono so wonde bandiko eno salo haɓede hoto bandiko en nadde hara he gande bandiraɓe woni wonde dimo ko rentade ko ñingata ɗum rento ko nannata ɗum jeyge eyyi sukaɓe leñol ngol yoɓe tinno ko haalate e leñol he ko yimɓe jingata ko mbiyata leñol ngol ko ni ko ndentoɗen gaɗe goppen bonandeji mbasen toñje koye men mbasen toñje hoddiɓe men mbasen toñje hay goto tinnoɗen e koye men ɗiɗo cumuji baɗoji ko ɓuuri hewde tawama ko sukaɓe fulɓe tan jolete duppa ladde en kaali hanki hawre téléphone men gasi jeygi ñifi lefol ngol jofani guykaji ɗiɗo kala ko yeynateɗo dingiral faabo aynaɓe ko yeynata ɗo kala to gujjo jagga tawate koye men jeeya oɗon gandi kalami ko on mbawa ɗum kadi yeddude kala to coupeur de route woni taƴowo dariɗo e laabino olma autoji ne wara yimɓe jagga tawate koye men jeeya ko pullo on mbawa ɗum ittude on nani ɗum noon mbatten hakkillaji ko heddi ko ganda yawato neɗɗo ko koɗan ngel e ɓornan ngel e ñamal ko ɗum tan yawato neɗɗo ko ñamal e wutiyil e koɗan ngel sa felliti hoddude yimɓe saɗa jogi moye a mahannoɓe mahiri ni mbasa yaade aɗa jooɗoyo e galleji janani ma haaɗi ko worɓe pewni an aɗa jogi so tawi aɗa jogi mbimi fewnu galle ma sa ummima e a natti a wirani a daƴani a rimoyani paaɗa ko wuuro saare aɗa jooɗoyo toon walla aɗa soodoya toon hunde ɓorno comcima moƴƴi nawora jiiɗomo fo anda ka neɗɗo wasa yawadema aɗa jogi jawdi ma so goɗɗo ari tan a ñamminat ɗum walla hokkat ɗum nawa ñaam mbaɗa ñamri moƴƴire galle ma ɓesguma ñaama daña hen baraji so koɗo ari tawa aɗa wuuri aɗa ñaama kadi mbasa tenkoyde galle janani kadi usten ko pinaten tan dawene guure men payen saare ñallen toon jooɗade neɗɗo foof pinowo ko ɓuuri hewde mo ala haaju dawa saare tan yetto heɓa galle janano jooɗo ko kalto yowo sirru leñol ngol kala ko wuuro mabɓe haali hanki jamma so fini so dawi tan so ñalli galle janano ñamde bottaji janani o haaltat ha laaɓa kadi o fadata ha o namde kadi o ñallat toon tan ko ñoode kuriji makko kaari nayyi jogiiɗi wona nayyi mum ko nayyi mbiriji ko nayyi janani kaari kay ɓiyummo kaarijo wona kanko jibini ɗum ni e gueɗe goɗɗe gueɗe goɗɗe sirruji e ko ñohe ko yimɓe pewji foof jomumen nawande kaltoya so neɗɗo ala haaju saare yo ñallundir suudu mum lelade yo def ko ñaami tawde ne jogui ñaama gaare ustoɗen eko ñingata en ustoɗen e wiyede ke en tenkoɓe tawa eɗen jogui ko ñamɗen gaare ustoɗen e ɓornade won tekke tawa eɗen jogui ko ɓurniɗen gaare ustoɗen e hodde kotki bonki tawa eɗen jogui eɗen mbawi maade galleji meɗen gaare ustoɗen e toñje yimɓe jananɓe eɗen loro ɗum dogen bandiraɓe meɗen mbarde bone meɗen gaare goppen ɗiɗo sangaraji kala to sangara yiyani adda e guure he yo baaro heela yo rufe yo bonne yo weddoye so yiɗi laamu noto hen ñaawa so guure ɗe mbaɗi noon tan nattat yeeyede gujjo gujjirowo basal jarana en dendinen jawdi dokken ɗum woppa gujjirowo noon ne yiɗi tan ne waɗa ko sayi sayi coken ɗum yaltata rewɓe men waɗo jogiɓe cuuɗi ne mbaɗa bandiyagal itten ɗumen hen dokken ɗumen no guurje walla ƴeewen ni worɓe meɗen ndesa ɗumen ndeser ɗumen saabi allah tan ha jomum woppa ko waɗata ko e gueɗe goɗɗe gueɗe goɗɗe gande bandiraɓe hellongo neɗɗo fiya hakkille kañum tan darto ñawdana hoore mum ɗiɗo ayibbaji gonɗi e leñol men en kee faɗɗi ha muusa kaalen gonga gonɗo hen o itten ko woni hen ko ha laaɓa ceer daroɗen noon mbiyen wota neɗɗo toñen so neɗɗo toñi en eɗen kaɓa e mum kono eɗen goppi ñawande meɗen ñawde biiɗe bof luuɓde baɗɗe gilɗi buubini juuro hen en lawƴani en cafrani mbiyen woto yimɓe mbiyen ina luuɓi koy ne luuɓi sen mbi hoto en mbiya noon en mbiyata noon kadi bandiraɓe kala ko ɓuuti suuɗa so ɗum ñoli tan ma hendu mum yaltu boowal kalden gonga sen kaldani gonga ne ma en kaaloy gonga o hayso eɗen gañami wiyani en gañaka walla en jawaka de kono ko gueɗe ɗiɗi tan woodi mo ɓurnoɗen hanki eɗen ɓuuri ɗum eɗen kolli ɗum ko eɗen ɓuuri ɗum eɗen mbaɗa ɗum ko boni hande ne jogue men gon miijo ɗin daari soɗi dartama ne metta ɗum goo
immel ngel ko eden jogi sukaabe nane men ko badara ko feewani ko de gede didi tan fulbe ko fulbe ko yimbe tan afrikeji fu bayini tubu ko be ngarinde wana fulbe tan be tawi do musin ko be ko jamarebe gila den ha do joni en fu en jaddata wamaran ko be nan do jabbi jenge jabbita be do fu kaptinoma wadde eden nyaagi jomiraado subhanahu wa ta'ala baawdo badowo ko weli dum inde weli dum eno weliri dum wadana kadi mo weli mo wela wadande o yo allah wadal leñol gol jam hokko dum tawfiq yo allah rukko en nanondirde yo allah rintinen kala jaasre kala e meden gondo e bonande yo allah faardum e peewal kala e leñol he gondo e nibbere yo allah faardum e leelawal yo allah rukko en feewde rokko en nanondirde tinno don mi nyaaguri on sabi allah e nela dum e endam kala ko nandon e lefolam he ko woni gande ko mi neddo tan neddo timmata kala ko feewi hen ko joomiraado feewini woni muuyam tan e hiddam e sagam ko yo leñol ngol feew ngol data ngol wayno ngol futi wa taw ala fof ko ngol nyingirte ey on jaarama ceerno Abdoul Aziz ceerno Abdoul Aziz djim ko halda ko ka ko haali ko vraiment wadi fayde no feewi ko musidɗo mon Tidiane Diallo mi dinno jokkude seeda e ko haali ko ko jinnon beydude hen tan wiide hande aduna do tolni do wiide tan ada jogo jawdi ada jogo jawdi a wawa nyamminde walla ala ko nyamminda dum ko ma jaha ada nanno jawdi ma e gese jenane nde jawdi ma har ko fenande balere kurum wada dum be ina poti wiede yo ngoppu ko badata ko ete kadi yimbe hewbe mbiyata ko ko fulbe be mbadi dum tawa wana fulbe ko woni hen bandiji aynaabe tan nana e chumti e meden ina bonna inde lenyol meden beedo non ko poti wada identifier kalde wana jahon tan e der bidigaaji odon cioda labandaji odon jara afami odon jogi jaasiji modon odon yetta jawdi mon odon nanne gese jenane odon toña mbi on ka haaltaake il faut ko haale afami leydele afrique de fof nana kubbi to hubbi fof ko hakkunde fulbe e leddi kedidi jonnon dum don fof ko yidi artirede der leydi senegal afami dum don fof ko yidi artirede leydi senegal sabu video tartotode balde der groupaji whatsapp di wajibe ko be kali ko na labi cer ko yimbe nana yetta jawdi mum en ina nana e gese mum en so kali be choppa dum en yimbe nana ngara ina ngujja be so be kali ben kapto choppa dum en to dum don ko woni hen bandiji wana fulbe fof kono ko won bandiji nan lomti nana choomi e der meden ina bada gel golle choofde be don yo tinne gande afami yo tinno gande bade identifier afami yimbe jeewa holko mbad dum soko manande yenne kugal yenay do mumen kugal yenay do mumen soko porte yimbe porte dum en plante laamu jagga dum en buri ko mbiyata ina kubba leydi ndi ko tabe mbawa hubud leydi senegal ni deja be mbawa sabu ko won ton ko hande jibundiral gongal tongal kala gandado ina wada ko boni yo jagge soke afami afrikande kala do jaden biyen ken añabe ken añabe me jewten ko batten ko so tawi enen ken toñobe alay sako kuti den dum non goppen toñange so tawi en jidanga añede il faut ko goppen toñange il faut ko goppen toñange toñange mojjani neddo wawa jogade ujunere nagge afami a wawa nyamminde dumen a wawa remde nyaama a wawa haydar mbawda ko wida tacce frontieruji neema ida jabbay gese jenen dum wawa gasata ne ko heje juudema ndema ko nyamminda dumen afami hande wona neddo wawa jogade nayin tan rewi hen wi'a yo allah yo allah yo allah nono afami neddo so hunde sa jogimo dum a nyammina dum e dole ma so tawi a andi a wawa ngoppa so tawi a andi a wawa a woppat badar yimfo mbadi ni ngabboda dannoda wala jeewa ko liggida goddum kono toñen nge kam il faut ko dum arita il faut ko dum arita afami il faut ko dum don arita nani nguyaaji di toñen nge di il faut ko yimbe be kaldo gonga yo dum arita afami Abdoul Aziz haali dum e der haala makko nene ko sugunye ko bibbe yuma kaldar dum ko enen potdum haldude akhi wonbe der ben toña leji jandi yo mbadi identifier kalne yo ngupu toñange wona leedi ne yimbe jeyi fo mbiyena toña kala do jaha wite ko fulbe fulbe enen yen ettu yimbe mbiyena natti yo yimbe gon e diine mbiyama yimbe fo gon e diine ko li sababu enen jaha diine o saka mbiyena jetta diine enen mbiye yo yimbe fo tuub yo naade diine kala do jaada fulbe kanyme ngu jaadi suuji sa yi mali ma taw ton fulbe ne mbiyama leji kidi dinaate diine yetton kadi nay mon biyon kadi odon ton yimbe me dum gasata e lenyol gotol gasata il faut ko yimbe ngop yimbe ndeje lillahi wa rasuli wa gasirde ni fami batten hakkille kadi no feewi to yimbe mbiyen woysa yo tan gullen mbiyen leji dinan toñen me ngon enen ken toñobe enen sabu o do video tourno de balde whatsapp ko be kali koko enen toñi tousen haldur gongo ko enen toñi akhi toñen genon yo arit
mo jaral le mon on jaram o ko musiddu mon Tidiane Diallo.